Ñalawma hannde o noon ko ñalawma ko teddinirde ɗum banndiraaɓe kala, e hollude ɓe wonde en dañii oɗo partenaire jeyaaɗo e men, hono Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye, Abdoulaye Gounass Ndiaye, taw ko e ballal Alhaji Abou Ndiaye, omo annoyi 12 en fodde hitaande. Alaa e sago teddiniren ɗum renndo ngo, nde wonnoo kamɓe njeyi duɗe ɗe, kamɓe njannginanten ken soldata e maɓɓe, ɓesnguuji maɓɓe, enen koye men ko e nder heen njeyaɗen e ɓesnguuji he. Alaa e sago teddiniren ɓe wonde mo annoyi 12 en fimde mum ko duusirta ko fuɗɗiima ari nen ɗo, woni kaɓirɗe kolliraaɗe ɗo ɗe. En njii defte jonɗe, machallah. En njii kayeeji jonɗi, en njii bikuuji, en njii kaadam ko winndirtee ko, tableauji nan ɗo. Ina wayno denndaangal kaɓirɗe jannginirteeɗe haa e leese, ɗo jooɗe fof heɓiima e njoɓdi jannginooɓe. Ƴetta ɗo wonni Allah. Ɓe mbaɗni en maslaha mawɗo, sabu ndu ɗo lewru mois d'avril, ko ndu woni fuɗɗoode contrat o. Normalement, fotnoo ko so lewru ndu maayi, nde golle ɗe mbaawa fuɗɗeede ko wiyetee njoɓdi lewru. Kono ɓe mballi en, ko adii juulde nde, jannginooɓe puɗɗaama yoɓeede, yettoode wonni Allah, ngam maslaha mumen e juulde nde e fof. Ñalawma hannde o noon wonnoo ko ñalawma kollirgol, wonde eɗen puɗɗoo golle ɗe, kaɓirɗe ngarii njettiima. Inchallah, so aset garoowo ɗo tan golle ɗe mbaɗa démarré, inchallah. Weltaare nde ko en njii gila fuɗɗi, sahaa fof wooda ciftorɗo en, wiya ɓee ɗo de no poti walliteede par ce que wallooɓe renndo ngo. Noon fuɗɗoraade ceerno men gardiiɗo en o hitaande fof, o nelanat en, ngaren wooda reftiiɓe, daña kadi ko ɓeydi e men duwaaw, daña ko ɓeydi e men e wasiyaaji ko ina semmbina golle ɗe. En njii ceerno Jalaal seeraani waɗde heblooji, yuɓɓinande en defte e denndaangal ko ne duusa ɗum subaka, subaka pinɗo fof. En njii partenaire goɗɗo en dañi ɗum, baawɗo wallitde en surtout ɗo ɓurnoɗen jogaade caɗeele to bannge caɗeele ngalu. Ɗo sabu jannginooɓe ko joom galleeji en, ene katojina mbele mbaawa jooɗaade ñiiɓa. Aɗa anndi jannginoowo naamndi ko hakkille mum, waawa tabitde e ko waɗata ko. O hebla binndanɗe makko. Kadi so ari taabal e taabal, o waawa rokkude binndanɗe haqqe mum. Ɗum noon so tawii aɗa jogii caggal, geɗe ɗe poɗɗa toppitaade cuwaa waɗde, ene waawi haqqille o fecca. Hannde kala jannginoowo dariiɗo ɗo e ɗee ɗo duɗe jeenayi, so ene janngina ko ɓernde mum ene ɓuuɓi, haqqille mum ne deeƴi waawde rokkude jaŋde nde haqqe mum. Ɗum waɗi eɗen mbeltii no feewi e nder oɗo 2023, yo mal en, nde hitaande nde joofata, tawa jokki, jokki haa programme mo Ceerno Jalaal e wallidiiɓe mum mbinndi duuɓi 6, ɗi ngannduɗaa so janngoowo o janngi heen, o gayni, o tolnotoo ko e tolno niveau bac. Taw kadi omo waawi sariya, omo moƴƴini ɗum. Taw kadi omo janngori heen faggudu e safaruuji men ganni, cellal ɓalli e denndaangal geɗe ɗe fof. En mbeltiima no feewi, sabu en mbaawaa haalde ko ɓuri ko banndiraaɓe adiiɓe en haalde ɓe kaali ko. Sibaabu nde gooto heen fof kaalɗo o ko enen. Gude Amady Diane Kassé, mo ngannduɗaa ko kañum Allah ardini goomu jaŋde gila e hitaande 2004, woni l'an 2004. Tawi gila e fuɗfuɗe kadi ko eɗen ngondi heen. Duuɓi 20 no wiiri ni, ɓooyata ko e hitaande faande nde. Wadde on so haali ko min haali, ko haali ko, ko kanko haali, ko min haali, gooto e men kala haali. Kono kadi ne, en njetti banndiraaɓe to bannge ayaawo ngo ko holliri ko, seettiiɓe heen ɓe, gila e Ceerno Harouna Diop, Bocar Mamadou Guissé, Basirou Ɓan, haa yetti kanko Sada Baylo Sy, e banndiraaɓe woɓɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ne kaali banngeeji goɗɗi. Kamɓe fof mbiyen ɓe njaaraama, sabu gooto heen fof won to rewdaa e ndee ɗoo jaŋde, woodi kadi ko waɗi heen haa banndiraaɓe mbaawi naftoraade. Haa yetti e musidɗam Sada Amadou Baylo Sy, cakkitiiɗo haalde jooni. Ene wayno ko haalta ko fof tawata ko ko anndi. Sabu no wiiri ni, gila 1995 haa e oɗo subaka mo njooɗiɗen, ko enen ndenndi golle to ɓamtaare leñol ngol, ɓamtaare ɗemngal ngal, ɓamtaare wuro ngo, e bannge oɗo galle mo njooɗiɗen hannde, galle Daka Média, e kala ko fewti e kumpital wuro ngo Madina Gounass. Wadde ɓeeɗo fof, gooto heen fof ko haali ko ina yona, hay so tawii mi haalaani. Kono noon Allah jaaraama, ɓe njaaraama. En njettii banndiraaɓe jooɗiiɓe ɗo ɓe, tuggude e lomtiiɓe ɗo ceerno ɓe, no keewɗen wiide kala sahaa ni, gooto e ɓesngu ceerno, so tawii kew, kala kew no foti, o kewnaama e nder Madina Gounass. So gooto e maɓɓe tini, ene foti arde. So tinaani, tinti, ene foti arde. So tawii neɗɗo o, o ari, o darotoo ɗon ko darnde ceerno, yimɓe ɓe njiira mo ɗon yitere ceerno, mbeltoro, ma won ko ɗum walli, kono ma won ko ɗum ɓeydi. Taw ay ko yamiroore ceerno. So araani e yamiroore Ceerno, o ara kam e wonde ko Madina Gunaas naajo. Sabu laawol gootol fedde ɓamtaare Musdalifa, so aɗa haali nder fedde jooni, min wonnoo fedde koolaaɗo kuuɓal mayre. Min njehi to Ceerno Jeya, min kaalni mo darnde fedde nde ene min mbayni. Taw Ceerno Jalal Diina tawtoraa ndeen ɗoon jonnde. Ceerno noddi Ceerno Jalal, o wi naatee e pelle sukaaɓe wuro ngo. Jantondiree e sukaaɓe wuro ngo, naatee e pelle maɓɓe. Wadde so tawi ɓe tini, so tawi kew kewi, ɓe poti arde, so ɓe tintinaama. So ɓe tintinaa kadi, ɓe poti arde, ɓe ngara geɗe ɗiɗi. Ɓe ngara e innde Ceerno, ɓe ngara kadi e innde koye maɓɓe. E oon sahaa ɗum ene jogii ko naftata enen ɓesnguuji ɗi, ene jogii kamɓe e koye maɓɓe ko ɗum naftata e ko ɗum wallata. Wadde ɗum eɗen njiiri ɗo geɗe ɗiɗi ɗe fof. Eɗen njiiri ɗo Ceerno men Ceerno Jalal Diina wonde ko enen e makko ndenndi golle. No banndiraaɓe adiiɓe haalde ɓe kaali ni, e mawni men Ceerno Amadou Baro Ba, e Ceerno men Ceerno Amadou Amar Ceerno. Ɗee ɗoo golle fof ko enen ndenndi ɗum. En njii ɓe ɗo e yitere Ceerno, en ɓeritoriima ɗum, en mbarkinoriima ɗum, kono kadi ma en naftoro ɗum. En njii ɓe ɗo kadi ɓe ndenndiɗen hare ɗo. Hare ɓamtaare ɗemngal ngal, hare ɓamtaare leñol ngol, hare kadi ɓamtaare diine o. Ɗoon ne kadi eɗen njiya ɓe ɗo nden yiyannde, eɗen mbiya bisimilla, ɓe njaaraama. Eɗen njetta mawɓe men wonɓe ɗo. Tuggude Ceerno Amadou Samba Ba, kanko ɓatti en ɗo tan, ka Mamadou Gisse nanɗo. Banndiraaɓe heewɓe nanɗo ɓe njaafo, sinno ko sabu gooto fof mbiɗo wayi innde mum. Ceerno Amadou Ba Sanɗo Pulaar en, e mbi sa limti yiɗɓe ma tan, njejjita kadi yiɗɓe ma, ko noon mbiyatmi min. Sa limti yiɗɓe ma tan, njejjita yiɗɓe ma. Donc, banndiraaɓe ɗiɓɓe njaafo. Gooto heen fof won ko waɗi e leñol ngol. Won ko waɗi e ɗemngal ngal. Wadde nde ɗo jonnde hannde ko jonnde maɓɓe. Haa noon yetti e sukaaɓe hannde wonɓe e galle Daaka Média. Ɓe ngannduɗaa alaa ko poofirta so wonaa ɓamtaare Médina Gounass. Wonaa e poofira ɓamtaare média de, mo faamaani ne waawi wiide ko média. Eeyi, kono ko ɓe foofirooɓe ɓamtaare Médina Gounass. Sabu mbiɗo wiya ko dañaa ɗo ko e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi walla duuɓi ɗiɗi mankuɗi, ko e maɓɓe rewi. Sabu wonaa min gooto, neɗɗo gooto waawaa waɗde ko wayi nii. Neɗɗo gooto jogiiɗo mawniraaɓe, neɗɗo gooto jogiiɗo miñiraaɓe, neɗɗo gooto jogiiɗo sehilaaɓe. Ko ɗum saabii golle ɗe mbayi no mbayi nii. Ɗum neɗɗo gooto waawaa ɗum regginde. Wadde firti noon on o galle Daaka Média, hannde kañum huufi ɗeen ɗoon golle. Jumaaji jiiteeɗi ɗi, jamaaji jiiteeɗi ɗi, e duɗe Quraana ɗe, ko wallitaa e mum ko, jannginooɓe Quraana ɓe, ko ballitaa ko. Haa yetti noon hannde eɗen njooɗi nde ɗo jonnde. Forasuuji mbaɗaaɗi e nder wuro ngo, haa hannde yalti wuro ngo, nan waɗi e Fuuta, nan waɗi e nokkuuji goɗɗi e nder leydi Mauritanie, haa ɗo ɓuri woɗɗude e nder Afrik. Ene waɗe, taw ko oɗo galle Daaka Média, wonɓe mum kuufi ɗum, en njetti ɗum Allah. Wadde ɗum wonaa, wadde wonaa ɓamtaare média Madina Gounass, alaa, ko ɓamtaare nokku Madina Gounass woni ɓee ɗo sukaaɓe. Eɗen njetta ɓe, eɗen njaarna ɓe, kono kadi eɗen duwanoo ɓe, eɗen ñaagoo Allah nde gooto fof waawata faamde darnde maɓɓe nde, ko poɗɗaa waawde wallitde ɓe ko mballitaa ɓe. So ko ngalu njogiɗaa, mballitaa. So ko ganndal njogiɗaa, mballitaa. So ko wasiya moƴƴo njogiɗaa, mballitaa. So ko konngol moƴƴol njogiɗaa, mballitaa ɓe. Ɓee ɗo sukaaɓe, nde ɗo haralde, wonɓe ɗo e galle Daaka Média, so tawii ɓe mballitaama, so tawii ɓe mballitaama, so tawii ɓe mballitaama, ɓe ngoni ko e laawol moƴƴol. So tawii ɓe mballitaama, ɓe ngoni ko e laawol ɓamtaare. So tawii ɓe mballitaama, ñalawma janngo, so tawii taarihaaji ine kaaltoyee, wuro Madina Gounass ngo, taarih mum ine haalde, taarih bonɗo sifataake e maɓɓe. Sabu won ko ɓe mbaɗi. Jamaaji ine mahetenoo ngasaani, ɓe ngoni sababu ɗum gasi. Jumaaji ine mahetenoo ngasaani, ɓe ngoni sababu ɗum waɗi. Duɗe Quraana e anndanoo e Madina Gounass, kono hol dariiɗo yoɓi ko foti e 180 jannginoowo Alquraan e Madina Gounass, so wonaa e kamɓe gollooɓe e Daaka Média? E ballal noon, kaw Alhaji Abdoulahi Walla Ndiaye, 180 jannginoowo rawane e hikka yaltinaama e jiife, eɗen nganndi no foti ɓe totta. Holko waɗi ɗum? Ko ngam semmbinde Lislaam o, mawninde Lislaam o, mawninde konngol Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Ene yaha, ene yaha, hannde o ko jaŋde Pulaar nde yontaa. Ɗum waɗi oɗo ñalawma kamɓe eɓɓude, mi mbiya ɓe njaaraama. O mawninde geɗe mbaaɗe ni ko mawninde Lislaam. Sabu so tawii Lislaam ne mawnine, yimɓe fof ene poti teddinirde, mbiya, "Ahaa, nganndon nde Lislaam ene mawnine e Madina Gounass. Ahaa, Madina Gounass anndiraa ko diine." Kono won dariiɓe e ko Ceerno yiɗnoo ko, ene ndarii, ene mballita ɗum, wiya yimɓe, "Ngaree ƴeewen Madina Gounass, walla dañɓe Madina Gounass, walla yontaaɓe Madina Gounass, woto ngaccit mo e ɓamtaare Madina Gounass." So tawii on waɗa bannge makko, goɗɗo yo ar waɗa bannge goɗɗo. Goɗɗo yo ar waɗa bannge goɗɗo, goɗɗo ara waɗa bannge goɗɗo. Nden Madina Gounass ɓamto yaara yeeso e banngeeji kala. So tawii koolaaɗo makko o moƴƴini, goɗɗo adda watta heen. So tawii o moƴƴinaani, ƴeewa goɗɗo mo kooliɗaa, daroo hono darnde Abou Ndiaye darii nde. Heedo to Abou Ndiaye heeda ga. Madina Gounass yaara yeeso. Waasa wonde tan eɗen ndaña, eɗen kaaɗtina e galleeji men. Eɗen daña tan, eɗen kaaɗtina e galleeji men. Eɗen daña tan, eɗen ndokka banndiraaɓe men. Eɗen ngoppi ko renndo ngo fotnoo naftoraade ko. Damal goonɗingol liimanaaka. Liimaan ko goonɗinde Allah e maleykaaji mum, e defte mum, e nulaaɓe mum, e ñalawma darnga. Kañum e goonɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. Goonɗinde Allah e sifa kuuɓtidinɗo firde wonde Allah ko ciforiiɗo kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaani. Ɗum waɗi firde ina waɗɗanii, jojjanii, toddanii goodal, ngeɗu, keddogol ngal, luutondirde e tagoore makko. Ñalawma hannde o kadi ko ñalawma ganndal. E ganndal noon ko kañum woni woni fof. Joomiraaɗo subhanahu wa taala sumoore Iqra, ɗoon o haalata ɗoon ko haala jaŋde, haala ganndal, fuɗɗoode sumoore nde. E nde tawnoo ganndal ko heewa lammina, famɗa suura. Kadi ganndal kadi, so a ƴeewtii ɗum kadi e ɗemngal kadi ngal muynuɗaa ngal kadi, ene wayno kadi ko codorgal. Ɗum noon eɗen njetta, eɗen njaarna denndaangal wonɓe sababuuji haa ɗum ɗo kadi heɓi. Eɗen njetta, eɗen njaarna ko adii fof taw kam Alhaji Abou Ndiaye mo ngannduɗaa ko kañum woni sababu haa jokkondiral ngal waawi dañaade, haa mawɗo meɗen, jiknaaɗo meɗen Alhaji Abdoulaye Walle waawi waɗde kadi ballal ngal waɗi ɗo ngal. Ɗum ɗo ko huunde nde ngannduɗaa wonaa huunde newiinde, ko huunde sattunde. Ɗum waɗi mbaawɗen tan ko yettude ɓe e jaarnaade ɓe. Nde tawnoo Madina Gounass heewi mo njiiɗaa ɗo henna ene jogii ɗo martaba e laamu walla martaba e diine walla martaba e goɗɗum, tawa o rewaani hay nokku so wonaa e jaŋde Pulaar nde. Ɗum waɗi ko ɗum sodorde, ko ɗum ballal. Wasiyam tan ko yo joomumen yo ɓeydo muñal, ɓeydo tinnaare. Ay nde ɓe puɗɗotoo nde, goomu jaŋde nde fuɗɗotoo ɗum ɗo nde, miijanooki ko wayni ene tawa ɗum heen. Ndekete ko muñnoode ene waɗa seeɗa seeɗa o, haa ɗum ɗo tawi ɗumen heen. Jooni noon, haa jooni ko muñal ngal yo ɓeydo, kadi tinnaare nde kadi ɓeydo. Needi ndi kadi sukaaɓe ɓe, jaŋde nde yo jannge, kono needi ndi kadi yo ɓur kadi watteede hakkille. Surtout noon kadi needi meɗen enen dental Madina Gounass. Eɗen nganndi sukkude yolnde mumtude humambinnaagal ko yolnde ɓurnde mawnude, ko taaɓal ɓurngal mawnude e nder taaɓe winndere nde. So tawii ngal wonaani kanngal ni foti wonde taaɓal garwaniiwal e nder nguurndam aduna. E sababu nde Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, eɗen nganndi omo reerɗini yimɓe ɓe e dartude ganndal. Arde ha adii haal ɗum ko Allah subhanahu wa taala, o wi, "Nganndee kam ko adii nde ndewroton kam. So tawii on nganndaa kam, alaa no ndewroton kam. Holno ndewroton kam?" Ndeke waɗɗii neɗɗo ko anndude kala huunde. Ɗoon ɗo Allah wi yo annde ɗo, ko ɗoon kala huunde naamndii anndeede. Kala huunde ko ɗoon foti anndeede. Ndeke o waɗi koye place mawɗo, baɗɗo faayiida, te kadi jiitiniiɗo. Kono noon, Madina Gounass dañiino hono oɗo ñalawma. Kono ñalawma o yettanooki ɗo e mawnude. Hol ɗum? Nde ceerno men Ceerno Abdoul Aziz, yo yurmeende Allah wone makko, fooɗanoyi en duɗe ɗo biyeteeɗe Fondation Dental Daaka. Ɗaɓɓanoyi en duɗe hitaande 1995, woni 1995. Ko ndeen duɗe ɗe ngannduɗaa ko ballitooje jannginooɓe fuɗɗii naatde e nder wuro he. Ko ndeen ne kadi jaŋde rewɓe duɗe mumen njamiraa yo yimɓe waɗe e wuro he. Ko ndeen o habri, o waynondiri e ceerno, o habrondiri e mum, omo yiɗi rewɓe wuro ngo naata e jaŋde Pulaar he, kanko Ceerno Abdoul Aziz. Ceerno wi, "Aha, yo ɗum waɗe, sabu ɗemngal Pulaar ngal ko codorgal to bannge ganndal. Kamɓe rewɓe yo ɓe naatne heen, ɓe njanngine ɗemngal ngal, mbele ɓe mbaawa anndude diine maɓɓe." E hannde o noon, no mbiɗen ni, yettoode woodani Allah, en njii ɓii Madina Gounass naajo waɗi ngal ɗo ballal paayodingal faade e ɓiɓɓe Madina Gounass naajo. Tawi kadi o rewni ɗum koye juuɗe ɓii Madina Gounass, hol on? Alhaji Abou Ndiaye, mo ngannduɗaa gila e oon sahaa omo dillida e dillannooɓe e oon sahaa ɓe. Omo yaada heen haa yetti ɗo yetti hannde ɗo. Eɗen nganndi hannde ko membre e nder Fondation Ceerno Wolle Ndiaye Babunde. Kanko woni coordinateur hannde hakkunde Alhaji Abdoulaye Gounass Ndiaye e denndaangal ɓe waɗata financement ji e nder leydi he, haa caggal leydi. Eɗen nganndi Mali ne heen, Burkina Faso ne heen. Eɗen nganndi ballal makko yehi haa Côte d'Ivoire. Eɗen mbiya yo Allah juutnu kadi, yo Allah yaajnu, yo Allah naw ɗum yeeso. Ɗum ɗo ko ñalawma mo ngannduɗaa maantiniiɗo, jiitiniiɗo, baɗɗo faayiida, belɗo fillaade kadi belɗo haaltude. Nduwotoɗen noon ko yo Allah juutnan en ɗum, kanko kadi Allah juutnana mo nguurndam ɗam, ɓeydana mo cellal, ɓeydana mo yaajeende, ɓeydana mo kisal, ɓeydana mo kadi semmbe, ɓeyda pellital makko e waɗde ngalu makko e ɗemngal he, e waɗde ngalu makko e dental he, waɗde ngalu makko e leñol he, waɗde ngalu makko e leydi he, haa banndiraaɓe fof mbaawa naftoraade ko ɓuri ko ngoni naftoraade ko. Kono noon, won ko njiinoɗen e nder yalde faare he. Teskuyaaji ɗi njoginɗen, taw enen fof eɗen cohli solution, e keɓen solution. Holko heɓ kadi waawde suuɗde jannginooɓe e nder golle ɗe. Sabu aɗa anndi so tawii won ko ɗa heedanaani, a waawaa suuɗde mo tan e nder golle ɗe. Ɗi résultat ji kadi ko résultat ji ɗi kumpiɗi. So waɗaama, ma wood ko heedi, ma wood ko addi changement jannde. Jaafoɗon ni, min njiɗaa duunnaade. Kono sabu en nganndi duusde jannginoowo, gila e duuɓi 93, 92, mi nanngaani ɗum ɗo fuɗɗiima ɗo e programme laamu biyeteeɗo 1000 classes. Ceerno Samba en ngonnoo heen. Ari ɗo caggal ɗum, BCI, ari ɗo e caggal ɗum gila 95 haa jooni, laamu ngu, e rewnude e mairie ɗo duusa ɗo, hitaande fof duuɓi joyi no Alhaji Abou joofori ni. Kono koko ceediɗen, kala programme ƴettaaɗo, kanko duuseteeɗo o, nde wonnoo ko golle makko, ko himme makko, koko yinnoo, ɓayde o, omo duuse, omo, ballal Allah, omo daro haa fodde ko halfinaa ko, o toppitoo ɗum, no yiɗiri ni waasa selde. Ndeke enen eɗen kumpiti ɗum ko ballal, ko résultat. Ɗum fof e waade noon, ko laamu addanno, laamu so addi ko programme mum jogoto. Kañum addata programme muɗum, wiyata ko ni yiɗi. Hannde kadi, wonaa no njiɗɗen fof mbaɗirten. Allah walli en noon, ko ballal Allah. En keɓi mo ngannduɗaa ko jeyaaɗo e meɗen. Ballal Alhaji Abou Ndiaye, e goomu jannde, e darnde maɓɓe, gila hanki haa hannde, haa ɓe keɓani en duusooɓe fodde ɓeeɗo. Ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi. Kadi ko programme mo ngannduɗaa ɓuri e hakkillaaji meɗen. Ko enen ngaddi ɗum, walla gardagol Ceerno Jalal. Ko programme men kuutortoɗen, ko duusoo men kuutortoɗen. Eɗen mbaawi wiide hannde en njetti Allah no feewi. E duwawuuji meɗen fof, e ko coynotoɗen ko fof, Allah woni ke ɓattinande en ɗum, Allah woni ke safrande en caɗeele gonnooɗe. Sabu humpitaade duusoo o, so tawii o wallaama, ma résultat heɓo. Ɗum ɗon noon ko weltaare mawnde nde ngannduɗaa en mbaawaa sifaade ɗum ɗo, ko ñaagaade Allah ɗum, yo Allah ñiiɓnan en ɗum. Kadi no ceernaajo o ni, Ceerno Jalal, kala himmu mo njoginɗen, ɓeyden daraade. Sabu ko mbaɗatnoo heen, ko mbaɗatnoo heen fof ne, gila hay huunde araani. So woodi ko ari, en ɓeydo fellitde e hollude baawal meɗen. Yantude kadi e wasiya ceerno o, janngooɓe e nder duɗe ɗe, kala jannguɗo heen, leydi ndi yo artu, seerto o janngaani. O janngat tan ko tabitin ɗum, sabu ɗum woni fayida. Ceerno, na ko aduna o yahata, kanko na heen woni yiyannde makko, ɗum woni yiyannde makko, kanko ko diine. Leydi ndi o yahata. Ndeke noon, mantire ɗum, teskire ɗum. Jaaraama, jaaraama. Danki makko ina heƴna asmaanuuji e leydi fof. Teereende asmaan e leydi tiiɗaani mo. Ko kanko woni toowɗo, mawɗo, ganndo, kumpitiiɗo, pewjoowo, baawɗo, nanoowo, jiyoowo, toowɗo, mawɗo o. E fiɓde wonde Allah subhanahu wa ta'ala ina woni e dow danki mum tedduki ki. Ina woniri heen zaati mum, ina woni e kala nokku, ina woniri heen ganndal mum. Omo tagi neɗɗo tawi omo anndi ko fittaandu mum yewtanta ɗum, omo ɓuri ɓattaade neɗɗo e ɗeɗo mum daande. Hay berem lefol alaa to saamata so wonaa tawa omo anndi, wonaa gabbel to nder niɓe leydi, wonaa ko hecciɗi, wonaa ko yoori, alaa heen ko woodi, so wonaa tawa ina deftere to Allah laaɓtunde. Omo foti e dow danki he, omo huwindii e laamu he, omo jogii inɗe ɓurɗe moƴƴude e sifaaji ɓurɗi toowde. O meeɗaa seertude hay sifa gooto e sifaaji makko, o meeɗaani kadi seertude hay innde wootere innde makko. O ɓurii nde sifaaji makko ngonata tagaaɗi walla inɗe makko ngona puɗɗaaɗi. Omo haaldira e Muusa haala makko ka ngannduɗaa ko sifa zaati makko, ka wonaa tago e nder tagoore makko. O feeñana hayre nde wonti conndi Allah e manngu makko. E fiɓde wonde Qur'aana ko haala Allah ka wonaa tagaaka saka ka maayta, ka wonaa kadi sifa tagaaka saka ka nanta woode. Ina waɗɗii gooŋɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen, ko weli heen e ko metti heen. Ɗum fof koko Allah joomeno eɓɓunoo tan. Kala huunde eɓɓooje mum ngoni ko e junngo makko, arata ko e ñaawoore makko. Huunde fof omo anndi gila ɗum wonaani. Nde ɗum woni ɗum yaarinoo hoddirnoo ɗum ni, alaa ko yaltata e maccuɓe he, wonaa konngol, wonaa golle, so wonaa tawa omo ñaawnoo ɗum. Defte mbaɗaama heen ko faati e diine o hannde. Kala ko katojinɗen, eɗen mbaawi rewde ɗoon njanngen, ɓuri yaawde, ɓuri foftinde, ɓuri waawde faamde. Ɗum ɗoon fof en paami ɗum e nder ko keɗiɗen ɗo jooni ko. En paami ɗum heen, sabu eɗen nana ko sukaaɓe ɓe njanngata ko. Sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko Lahdari, sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko Ar-Risala, sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko Anndu Diine Ma, aɗa faama ɗum ɗo ko Arbaina Hadis. Eywa, eɓe mbelliti heen e sifa mo, so sinno ko to Arabiya ko ɓe ndewno, ene waawi ɓe mbaasa wellitoraade heen. Walla kam nde ɓe njahata haa ɓe paama ɗum ngol ɗo paamgol, tawata ko ɓooyi, tawata ko ɓe ndewi heen ɗa e ɗa e ɗa e ɗa e ɗa. Ɓe mbaawata rewde heen laawol gootol tan, ɓe paamira ɗum ni. E ɗum eɗen teski on teskiya. Ɗum waɗi, alhamdulillahi rabbil alamin, ko himmi e jaŋde tan ko anndude ko foti anndeede ko. Holto ndewata haa njettoɗaa ɗum, ƴeewde ɓuri newanaade mo to ndewaa ɗon. Ɓuri newanaade en noon, tawde ko enen ko janngirta ɗum Pulaar o. Ɗum ne kadi eɗen nganndi Ceerno ɓooyi haalde ɗum. Ceerno ɓooyi haalde hay e duɗe Alqur'aana, hay yo Pulaar o waɗe heen. Amadou Tidiani Kassé, omo anndi min kaaldi ɗum laabi keewɗi, Ceerno ene hirjini ɗum no feewi. Eɗen njetti Allah no feewi, alhamdulillahi rabbil alamin. Eywa, no Ceerno heewi wiide ni, eɗen njogii golle haa heewi, eɗen njogii ko poɗɗen waɗde haa heewi, jonde alanaa en. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ceerno ene joginoo ɗeen caɗeele, ene waɗa huɓɓa ñifa, ene yaha seeɗa, daroo seeɗa. So Allah newnanii en ne kadi e darnde mon, e darnde Alhaji Amadou Tidiani, Alhaji Abou Ndiaye, haa yettoyiima Alhaji Ablaye Walle, on ne kadi felliti daraade ene wallita en e ɗum ɗo. Ɗum en ɓeydoto yettirde ɗum Allah, en ɓeydoto ñaagaade Allah, yo Allah tabitin ɗum. Yo Allah naw ɗum yeeso. Denndaangal dariiɗo heen, konngol mum, jogiiɗo heen konngol moƴƴol, e anniya moƴƴo, e golle moƴƴe, gooto heen fof eɗen ñaagi Allah, yo Allah wallu ɗum heen. Yo Allah newnan ɗum heen, yo Allah nawru ɗum yeeso, yo Allah hebbin hono maɓɓe en. Bijahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. So en ndariima tan, en njiyat barke muɗum. Eɗen nana e banndaaji he, Ceerno ene wiya ko ko duwa ina jaaba. Eɗen nganndi ɗum wonaa haalkinogol. Eɗen nganndi kadi, gooto e men fof kala ɗo daranii wuro ngo, wonaa bannge jaŋde tan, walla to, walla ga. Gooto fof kala ɗo darii, ene anndi wune mo heɓata heen o ɓuri tinnaare muɗum heen nde. Gooto fof ene anndi ɗum. Ndeke ɗum ko duwaawu jaabiiɗo mo Ceerno wii o, enen ngonɗen e yaadude enen Madinnaaɓe. Huunde wootere tan, yo Allah wallu en tan enen fof rennude. En njetti Allah no feewi. Ɓe mbii so ka hammayi rel waawi, dannga yummum yooliima. Eɗen njahatno e yarlitaare, eɗen njaha e wuro he, eɗen kirjina, eɗen njanngina, eɗen pinndina. Mbiɗo ko yarlitaare ɓalɗo. Yimɓe kadi mbiyi ne njannga, ne mbaɗa heen, ne ndenna budget mum, bun 20 mum, yiɗde wallude Ceerno haa mbeɗen janngina, fof yarlitaare. Hannde en dañii dariiɗo wii ne walla en, ne yoɓana en jannginooɓe men, soodna en janngirɗe, gila e defte haa e binndirɗe haa e fof. Hay so jottino soodni en, mbele en njanngu. Ndeke so on ko hammaaki waɗi e dannga mum yooli. Ɗo e nder hitaande, nde hitaande fuɗɗaande jooni nde, kadi meɗe gasa. Ceerno Amtiyan Kasa, a dañii donngal mawngal. A ardii goomu jaŋde. A dañii donngal ɓuttal, ɓuttal, ɓuttal. Sabu jiɗi ko résultat mo ngannduɗaa meeɗaa dañeede. Ko jaŋde fuɗɗii ko, wonaa waɗi tan de. Ala, e nder aduna fof. E nder hitaande nde nde gasata, yo min ndañ résultat mo ngannduɗaa o, gorko ma wi, est-ce que aɗa anndi, nde wonnoo ko Allah woni balloowo, kadi huunde fof ene jogii laawol muɗum. Nde kaalanɗon kam, haa tigi am tigi haali kam, wonde ñalawma hannde o, e ñinndude sous-préfet, e ñinndude noddu, mbimi alaa. Kono mbaɗen noon. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, "Istainu ala qadai hawaijikum bil kitman." Ballitoɗe kumtude haajuuji mon, kumtiron ɗum suuɗde. Waasde hebbinde haala nde, ne jeyaa e ko hollata neɗɗo e gasde haaju ma o. Haalaaji keewɗi ɗi heen sahaaji ne ngadda tonngi, haajuuji ɗi mbaasa gasde. Tawa ɗon ko jooni puɗɗotoɗen. Ñaawde ko Allah wonmi. O sahaa puɗɗuɗen tan, njehen. So Allah walli en njettiima, en njettini no ɓuri moƴƴirde ni, on sahaa mi nder weli haali. Hollirde mi waɗi nanngam ɓuri wiide ma waɗ nanngam. So saa'i ma mi waɗ, a yettoyaaki ko mbiɗɗa ko, ya ma yimɓe en. Nden ko koye gaɓɓu tan wonno. Kono so a lolli haa yettini, to yimɓe hay goto sikkan a yettoto. A holliri, a waɗi, ɗum ɗum welde haali. Ko ɗum saabi noon mbiɗen woto jaajnen o sahaa. O sahaa kanne ko e men tan. So en ngari, sikke alaa, neɗɗo kala ko waɗi e moƴƴere, hay bannde koye, yiyata ko haali moƴƴere. Alli o ɓuri amalu, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ko wi golle tan, kala ko mbaɗɗon, ma Allah yii ko mbaɗton ko, ma Allah yii ko mbaɗton ko, ma jiɗɗo fof yii ko mbaɗton ko. So on kaali, so on deƴƴi ko mbaɗton ko, ma yii. Ɓe mbi, kala ko woni lahal ma jiɗi jiiru. Mbaɗa gollete ko. So en cohli haali, so en cohli haali, ko ɓe yiyete so Allah haali. Neɗɗo waawde golle mbaɗe ni majji, majjata. Allah jaɓata ɗum. Surtout ko Allah joomum waɗiri. Ɗaminaaki heen njettoor, ɗaminaaki heen yoɓeede, ɗaminaaki heen haydara so wonaa ne walla yimɓe, haa yimɓe njaara yeeso. Ne walla wuro mum no yaariri yeeso. Sikki alaa ɗum ko jihaadi. Paamen janngingol ko jihaadi mawɗo jeyaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yimɓe njehii jihaadi ngarti. Nanngi toon heefere, ƴetta neɗɗo garɗo warde ma. Poolaa ɗum, nanngaa ɗum. Hokku mbaɗta ɗum, poɗɗa waɗ ɗum tan, aduna ko waɗde ɗum. Ne haɓɓi, ne wi aan a wonta, mo wonɗa ko wonta. Ma haɗ diine o yaade. Ɗum itti ɗum galle mum ari haɓde e ma, yo dartin diine o. Allah walli ma, fooli ma, nanngi ɗum, hokku mbaɗta ɗum, poɗɗa waɗ ɗum tan. Hokku Allah sallallahu alaihi wasallam wi. Kala ba jannginde yimɓe haa mbaawa hijje e limto, on ɗo hoore, e jannginde yimɓe, e tee ɗum woni cottigi muɗum, hay mbuɗo nanɗa. Han? Ko jeeya. Nde en dari ne yoɓa yimɓe, ne yoɓana yimɓe, haa yimɓe njannga, ko jeeya ɗon waɗi. Mbaɗa wiide ko Aliou moƴƴere. Yo Allah ɓeydan mo woni. Subaka hannde mi haalni Ceerno, ñalawma hannde o. O welti heen no feewi. O wi foti duɗe million 9. Ah, 8 million. Nden no jeetati ɗen tinnomi. Ɗum duɗe jeetati. O yii duɗe kono mi alaa e kewno he maɗa ko rosi tan. Jooni ɗo ko rosi tan maɗa. Mi ƴeewa jeetati so fuɗɗiima haa ɗewi laawol. Ma sa ko heddi ko 9 million, o wiye yo Allah won. O wi noon kanko Ceerno. Enen jannginooɓe ɓiɗɗo yimɓe waɗti hakkillaaji men e tarbiya o. So tawama jofo, jofo ko jooni ko. Ganndal ɓalal ngal aldaa e needi, ko ngal faare wonata, heewi wonde. Kono needi so yanti heen, haa so ganndal ngal seeɗa wonno, needi ndi ma wallit ko heddi ko. Ganndal ngal sinko. Nden noon jannginoowo fof, ko nehoowo.